Musidɓe kala biyo mbimi wimi e wimami oɗo kibaru ko an jeydum kibaru jam kibaru kisal kibaru nafoore sernaɓe koyne kewi kono sernaɓe duwotoɓe Allah wiya amin bimi kewani de ceerno Ousmane Gangue non won ko Allah okkimo hen kala ko duwi Allah wiya amin an o jiɗɗo timanede sa ari kala ko jiɗɗa andude mawo andine so Allah jaɓi mbimi ka jiɗɗo ɗannade walla ɗannima ha pari ceerno Ousmane Gangue ma duwanoma e alkali kayitaji ma caɗele e nder dewgal ar ƴeew ceerno Ousmane Gangue waddanma hen safara omo safra oɗo ñaw biyeto hémorroïde e caɗele gorango e kala ñagude Allah no ñiɗɗa sa ari to ceerno Ousmane Gangue waɗanma hen safara ceerno Ousmane Gangue noddumo joni to 77 719 63 14 mbimi ceerno Ousmane Gangue kala ko duwanima walla ko ligganima e bawde Allah ma dañ hen yummiraɗo arwajo ɓesgoma kono foyto ɗumen janggo ko woni laal fo ko ma juuɗe jiitu jam fa gilli koye welani sa ummima wuro ma natelade toppita juma toppitoɗa jangde ma sabu jawdi aduna jarani ɗum duniya o duniya Nimso Guilli jarabi mojani Nimso Guilli jarabi mojani Nimso Guilli jarabi mojani Jafa Guilli koye welani Nimso Nimso Guilli jarabi koye mojani Jamfa Jàpp doon de. voilà. ñu jàpp doon de. kii ba jàmm xam. ba jàmm doon ko jàmm doon. moom andi ko xel jeexe. li sikki ahli bi ɗende won ko kaala min koye woni ñande kene moni kadi ko noon won ko kaala min woni ko ñaagui ɗum ɗon neɗɗo kadi allah sabu anda ko waylo waylo tan ɗum hen joni noon mi sikki ɗen joɗɗo yewtere nde en joɗɗo yewtere nde sabu jawi ɗo e lewru lebbi ɗi inchallah wani noddito mi haala ɗon ko pellini mbaɗe non Allah jarama non nattema ɗan ɗanɗo ko continuité seeɗa onon wino yo jam minen de winima hawɗon ko waɗi tan ko foti haydara o hawni Allah ma fewna fewa o haala ɗum ko mo jeehe jalaya an kay joɗo ñalli ko ñallata a jogui haaji jaɓi daga wiyam ñal ala hambaydirene ba mo jeehe way yew aɗa yiɗi yalla mi haala ka woni ko aɗa yiɗi discours ɗum fof addi ɗum ko discours uji maɗi hadisaji tan ɗi gasata non wadde on jaara ɗum ni kam wadde min jeehi tan yeko anda holko woni kono ma mbaɗa Adam muñal yo laaɓete jam callam sonati wonta kono kala ko tumbu dasi marto hanke peltoɗo min kam haala ko sabu ko wiyeteno ko so neɗɗo najji tan ronkata haala to min kam mi ala haydara ko leɗa haala sowona gueɗam fof miɗo foye jaman mbiɗɗa mbiɗo fayi fof e juuɗe Allah mbiɗo acce jagara sabu ɗum ɗo ko ɓuri ɗum musde aduna ala kono ha joni kadi Allah ne ɗo kadi kala wona ko koko firtu toni rendima ko makko
jagga ngalma jagga ko non hay so goddo indi mo ladde ari ngam yidde furnaade woni ma ni da haal adam oto haal non ni yetto kala mi raagana min kam mi anda goddo kono min kam ada andi komi jeeya fof kodo min laami dum handare jonko so Allah jabi ka don jani dara ko moso bela am ya afata motto moji do yetto sallallahu tin jango ko woni laal fof ma juude jiitu jam fa gilli koye welani noddango noon wona haydara adam miyam ɗo gonmi ɗo hooram nde no udde ha ɗon tan wawi hadde sabu gonnomi ko yidde yaltude joni ɗo gonmi ɗo mi natti hejja oɗo galle so tawi ko gonɗi Allah somi jooɗima min tan goto kala ko miijoɗa e miijoji bunɗi fof mbiɗa miijo te ɓernde ko gaño jomum mi wino mbeɗa taƴa biyam ni mi yaha Maroc walla wooda tan ɗo jaami mi joncoyo ha diwa oɗo saaha nde wonno adam miñam tumede no muusi ha ɗon wawi hadde tabu to innama aade wawi darade wima ko an a wawa reftude toon fof mbiya wona an eyyi joni noon ɗum ɗon fof e waade noon mi wawa wadde hunde mi waɗa ɗum appliqué taw mi haaldani e ma nde wonno guila nden ɗum waɗi ha ɗo a accani mi jeewami hay lawol gotol nde baglitin fof mi yiyete taw joni noon mi natti hejje galle he hay so mbiɗa haalda e sukaɓam kablani nannata hen heccanki mbeɗa haalda ɗo e Amadou ni wirtiri kam hay salmin wiide mi nene jam waali mbeɗa haalde mum mbeɗa duka o udditi ko baafal makko o wi somi yiɗi hokkede respect yoɓe hokku hooram respect wadde ha joni haala ka ene yaaha min noon komi dimo hanki jamma mbima mi yaa ha hakkilam ara e wartade Allah mi andi mi fotani haalde ɗum kono mi ronko andude holko mbaɗanmi mi ronko heññude ɗum e hakkude tewam e ƴiƴamam ko ɗum woni noddago noddumami ngo sabu so tawi tan ko tampere kala no fotanno mi tampi Allah ne seedi ɓerdam nde hankandi koko fuɗɗi yorde mi yaha mi ƴeewoya appartement mi wona hen mi jonco galle o ha ɓuura ɗo kono noon Yasin ɗum noon comme mettindo e ko fate bayan noɓe mbaɗata Sadio Mané ni welani ni quoi an a yebdetaki télé tawde match tan jiɗɗa min kam saɗa yeb match mi accidet hen ustu télé ma o jewten an tawaɗa fo aɗa jogui commande rek téléphone télécommande ana wona hay télé hay commande kilim a accani waɗni an aɗan nayude a foti yawde nayowa noon bel mam natto hirde la illa ɗum ko ɗum jiɗɗa komi nayo jiɗim nayowa daña danañ ɗum yawatade yesma ngo wat ñorɓolde mbaɗa anda hay nden maire uji ma barde jam maire uji non min kam mi hirta ɓen somi woni babiraɗo so woni touriɓe maire uji touriɓe ala probléme haydara ko debbo tan wona gotum de on hen maire uji noon mi ganduɗa komi yonta an aɗa nande nobɗo maire uji ɗi haydara dimo an mat ɗo ka mbaɗɗo ɗo gréwas walla signo ɗum koye bawam guettumi ɗum koko an e bamma mbo ɓurno yodde komin koppi kole min e babam noppi ɗi no way mawnude ni babam noon wano machallah wadde bamma no yontano voilà joguino ko rewɓe tata min tan wonɗo joni noon ko addi ɗo ala kalda tan ko ala joni min bamma kaldim ko addi ɗo rewɓe tata non min babam joguino ko rewɓe tata min ko biirlembel min kay wonɗo tan mi rewa anni juuɗe babam kono ko biirlembel de Allah ne seedi ko biirlembel ka bawɗo bonnude yewtere holko bonnumi ɗo namdoɗa ko haalanma mi yaha komi mi namnaki bamma no foti rewɓe o dañi mbiɗa ko mboɗo nande e baba est ce que minen babam komin koppikol mbimami komin gotum joolayo jonnam ɗam moƴƴere nde yaajde nde et tout
bangi goto tan woni komi jettani o kanko mo dañno ko rewɓe tata min noon mi anda so taw mboɗo suusi kono babam omo suufno reeɗo est ce que aɗa wawi arde signinen pacte holɗum a yulat feɗen ma mi yul jaltinen ƴiƴam ɓocoɗa mi ɓoco ala ɗum ɗum wona feere wadde an affaire ma ɗiɗo feere no ƴettuɗa wona feere amana jiɗa hokkude yimɓe ko kaali sabu an sa wi aɗa yaha wartade kam ko deuxiéme mi haalata ɗum par ce que ɗum woni la dernière solution eyi par ce que situation no wayni tan min déjà ni muusimi an sa haalni kam haala wartade komin jiɗɗa warde walla gueɗel ɗimmel nguel hande yimɓe fof nana cikki ko wadde noon so tawi an a yalti galle o goo maɓɓe mbi ko tumeɗa ko gonko ɗum a yalti galle o ɗiɗi haala ka ko wonta ñifte yasin ko ñifata saabu wiyete ko tuuma ko gonko ɗum waɗi oɗon hejja galle o yalti galle o faami min ko kalantunumami hanke heccenke ha joni ko ɗum kalantuma mawraguilam ko ya jooɗo e galle o muña saabu ko wona gonga fof koko firto te ɓooyani sabbo min mbeɗen hen mbeɗen koyɗe ay gilden ha joni mbeɗen hen jamma e ñalawma hunde fof kala ko mbawa mbeɗen waɗa gam laɓɓinde nguruma Allah noon yeɓata men hay saha goto a waɗani a wi a waɗani mi perti pourquoi komi jaha voyage ululu ko gañda nande ko voyage au fait amin jogui séminaire goto mo ganduɗa amin mbaɗa ɗum pour ko fati affaire de terrain ngaji et les ventes et tout pour un petit peu essayer de régulariser ça parce que aɗa andi no heewi neɗɗo yeeye terrain taw ko heewi ɗum ko yimɓe ɗiɗo yimɓe tato donc noon mo ɓurani tiɗde hen foof wiyama mo ɓurani hen darade foof sa renaki pertata e ɗiɗon caɗeleji joni koko fuɗɗi hewde e nder société o il faut que min jaaha mbaɗa ɗum réunion tous les presque joguiɓe des entreprises ko fati immobilier foof taw reconnaissima par l'état foti wadde arde hen et du coup sa renaki mi yahat min e quelques membres bureau o tan pour une semaine maximum ɗum juutani séminaire uji maɗi joni heewi ala heewani a wayri a wayri ɗum waɗi mbimami heewi a wayri yaade séminaire joni aɗan ya est ce que ala ko potmi wadde remplir e feemojam ɗi wonko ustide mbeɗa sikki il faut que mi natte rokku mi ƴewta hooram ha diwa ko mbaɗata ko ala mais in heddi min humi a warata kam sa yi min komi jibinaɗo de min komi jibinaɗo mais min ko an addimi ɗo gon saɗa yalta jaltugol kewgol tan ça veut dire wonko manque il faut que mi fewnito ɗum dara mankani e ma wona banggue ñamde wona banggue yerde wona banggue toppitade ɓe wona banggue yonani haala so ñawi yo nanɓe celɗo yonani non il faut que mi waɗa remplir par ce que sirani an fof timmi han so manqueno kay je ne suis pas fra aux yeux mi wiyanma omu do no manque a manquini ɗo ka puɗiɗo hirde pourtant nden a wonano kirde no seeɗa tan mi hirani de mais ɓerdam deeƴani si quoi je sais pas komi jettude jabbal gongal ou bien donc pourquoi ɓerdam deeƴani so yimɓe jiɗdiri connexion gonɗo e mabɓe a waɗat sentir j'ai l'impression so réseau yeehi eyi galle o noon ko mbawɗa wiyede hen e ko mbawɗa waɗede hen fof muñ saabu min ɓe wawno ƴettudema nawma appartement em gona toon komin tan madame goni toon kono hande somi waɗi ɗum tuuma o tuumeɗa o ɓeyto tan ko wullede te min hande no laɓɓiɗirɗa gurma tan ɗum ko ƴaami ko ɗum waƴaka ɗum anani wadde noon min saɗa yiɗani kam jaam tan walla saɗa yiiɗi min e ma mbawren tan oto haala bartugol walla yaltude galle o saabu min probléme am hande ko no laɓɓinirmi gurma yasin ɗum tan hande woni solution am hande hono laɓɓinirmi gurma wadde so tawi an hande aɗan haalnami haala yaltugol galle walla haala wartade ko min ɓeydanta probléme
combien de jours hande mi tawani depuis mi fo mbeɗa naaro ɗo mbeɗa wondema tinno muña jooɗoɗa ganda Allah ko jogui ko gasa hen yasin te bartugol anani ko Allah wi hen ko Allah wi neɗɗo fof mi haalde mo ha heddi bartiɗo on mi alda e mo haal wadde noon bartugol wona ko ganduɗa aɗa foti yaltinde ɗum an e hunuko ma ala muñ jooɗoɗa e galle o anani ko ɗum tan min kalantuma e tampo ɓerdam nde heew nde ronkat ande holko ponmi wadde e komi fotani wadde ɗum fof waade noon watta no bannoɗa ni woni jooɗa e nder galle o hono jonno jooɗinɗa an aɗa andi a waɗani min mbeɗa andi a waɗani saabu min a haalni kam tan mbeɗa yonta Allah mbeɗa yonta konngol ma wadde noon jooɗo muña ɗum tan kalantumami comme no waaji ɓe mbaɗi ni elle won natɗe wifi o on nde mi yaltini ɗum ala baɗɗo connecté hen a waɗani coté sa wifi tottanimi koto non mi tottani koto ko an andi e min so tottama tan ko an tottiri ala min mi tottani wadde ko an d' accord an tottiri koto min koto guirne mbanmi ɗum koto mbanmi ɗum kote mbanmi hen caabi mbanmi hen ɗum ɗo fof beddumi ɗum geeɗi merci mi yiiɗa totta ɗum hay goto mais noon woto hay goto darmade tu sais mbeɗa yiiɗi peewa mais saɗa ya aɗa feewi kadi mi hulat wa joni wotti somiɗa yaha mi borno wotte ou bien caaya non non borno caaya oɗo ɓontoɗa jeeri no weeli wiite walla bago no wiite mbar jaam won jeeri asibto samba lakaraji ɗi merci ɗin ɓornotoɗa ɓuri anda hay somi borni o kilote ma nden ɓurata bonde ala kilote ma woni musibe won ɓorno kilote kilote mom yo haat nder suud tan kilote nden cikkumi somi yalti damal galle o tan sa renaki non nden a addat boni mais woto wat parfum ma belɗo de s'il te plaît waɗa yar mbeɗa jogui mbeɗa jogui yar woni par ce que condition ngaji ɗi ɗo somi waɗi ɗum somi yeehi toon mi mbiyat oɗo est ce que mo selli joni mi hayta yaade ala ya mi hayta yaade jooɗe galle huccitema bonnama sa joguima envie gala dépasse noon jalta lijjutoya e min mbeɗa so tanka aɗan seram hay somi heyɗi ala probléme kono noon min komi gorko mo ganduɗa nehirami ko gorko foti jogade debbo kono debbo jogata ko gorko hay so taw mo jogui a woppitanmo ko jogui ko jaltina ko joguiɗa joni jooɗ min mi yaa mi liggoyo e galle mbeɗa fit mbeɗa ar mbeɗa tottuma min mi yalta ɓurni mi jalta a ƴettata kam secrétaire ene ko arata yo hakkillema deej a rendata kam hay goto aɗa nayyi a yiiɗa rendude quoi ala rendede kam mbeɗa yiiɗa rendede ñamde rendede foof ha heddo rendede ma an kam kono Allah wi yen ndendu Allah wiyani noon en dañi koɗo ya jeewoy beel Allah taw ko ebo en dañi koɗo ya jeewoy koɗo mbaɗowom empêché joɗɗa ya Allah yo Allah waɗnam ɗum yo Allah waɗ won koɗo ɗo kirsuɗa ɗeɗo balɗe tikkanima an gong baabi mi wayri yiiɗam ɗeɗo balɗe ko tikkandam won ko mbaɗɗa baabi so tikkinimam rek koye ma woni ko moƴƴude an wonko kalɗa ya uddi tan oɗon garta jewten hen sar Maimouna Chicken woni koto Amérique nokku biteɗo Colorado aɗa yiɗi defde no hannirta ni jokkodir e makko dog e ko leelani wat abonné e chaîne makko YouTube ko toon o hollirte dennagal ndefuji ɗi kala ka debbo walla ka gorko aɗa yiɗi wawde ndefu tubakoɓe jokkodir e makko walla ala ko ndefu futankagal ɓurɗa yidde wawde fo omo laaɓa laccire haako ñiiri buna ñiiri cengle ñiiri liddi dahin laru bettel gosi karaw cakri ɗum fo omo waɗa so tawi koye Amérique mbiɗa gonɗa aɗa yiɗi wadde inde yangue anniversaire noddumo walla ala ko commande jiɗɗa ha e galle moon jokkodir e sar Maimouna Chicken mbimi so tawi aɗa yiɗi jokkodirde e makko noddirguel makko nan ɗon ko ɗon tigui woni tongorguel makko mbimi noon dog e ko leelani wat abonné e chaîne makko sa yiɗa hay hunde humpuma e dennagal ndefuji ɗi waɗata toon ɗi agence immobilier Max Global Service ari gam wallude bandiraɓe aɗa yiɗi heɓde galleji cirɗi galleji gonduɗe e kayitaji leerɗi des terrains bien lotissés bien bornés koye mabɓe tigui ndewata
aɗa woni caggal leydi aɗa liggo no hannirta ni walla ala ko ɗon gonɗa aɗa liggo no hannirta ni aɗa yiɗi sodde terrain taw ko seeɗa seeɗa jiɗɗa yoɓirte hannde gasi fof jokkodir e maɓɓe walla ala ko kas jiɗɗa sodde terrain eɓe jeeya ɗin terrain ji eɓe jogui des hectares et des hectares toon to tubaɓe dialaw eɓe jogui des terrain à Mbour Dakar Thiès eɓe dilla eko fatte hôtellerie e kamɓe max global service eɓe luwa galleji baɗɗi luxe tawne waɗi chambre climatisé des salons climatisé aɗa jogui sehilaɓe ma walla ala musidɓe ma ɓe jiɗɗa teddinde nowɓe toon kamɓe global max service eɓe mbaɗi ɗum prévoir mbimi so tawi noon aɗa yiɗi jokkodirde maɓɓe no hannirta ni e tongorde maɓɓe nan ɗon jafagili koye welani mawɗum ɓe alhamdulillah nodduno kam eyyi ko min noddunoma kono noon wonko jiɗmi namdade mi de mbaɗa hay goto nande noddanmami nde de ala hay goto nenani komi rottuɗo hirande janomi to boutique to miɗa sooda ko ɓuuɓi après gari mi darmi téléphone am tan jiimi appel ma mbimi daro mi ngabba mi daara baba eyyi noon ko jam tan noddanumami saabu aɗa andi wonko kalanɗami balɗe ɗe jawtude guila noon ɗum waɗi ha joni haqqillam o deƴani so mboɗo ñaama ko ɗum miijotoon hayso mboɗo juula hen saji ɗum ɗeɓat bonnude juulam haqqillam woni hen sabu kalɗa ko hunde mawde ko hunde nde ganduɗa ene wawi moƴƴude ene wawi bonnude so wayi no foti waade moƴƴina so wayi no fotani waade bonna eyyi ɗum noon jimmi tan minnene laɓɓinanami hen tan ko laaɓi on sami anda holno mbaɗani wallahi baba sa lelima yaɗama wondo mi ɓooyi haalde ɗum te kadi mi woppata kadi haalde ɗum wondo hande e galle o komiɗo miñiraɗo komiɗo yummo komiɗo foof waddene kala ko gandanɗa soɗo yalti no wawi bonnude mi waɗata ɗum nde tinmi ko gartumi ko ha e ma an potmi hen haaldude te wallahi kadi an tan kaldumi hen goɗɗo keddiɗo tawde min tan ɗum yaltata saabu ɗum wona ko foti yaltinede koko wonata nder men tan foti wonde ha taki jinmi ko tan nodda ɗum jewtidon saabu hankadi o haaɓi ha kadi o riccitinima kadi ko yaltiranno galle ko waɗi sababu kadi ha waɗi ko hankadi o riccitinima ɗum ha joni kadi jinmi ko nodda ɗum jewtidon wonko tinmi hen kadi ko heewi ko ganduɗa mi jañi hay gacce joɗade ɗo miɗa haalanma ɗum mais sa yewtidi e makko kanko maw haalanma ko waɗi sababu inchallah mi weltima no fewi eyyi ko noon sirru mo jogɗa e galle o par ce que andi mbi neɗɗo no wona e galle gona ɓiɗɗo galle won secret ji ganduɗa ɗum taw ɓiɗɗo jibinaɗo e galle o anda ɗum non ko an ko ɗum noon jaggirmami hande wonko par ce que a ɓooyi e galle jaggirmami komi ɓiɗɗo mi jagguirama ko a liggotoɗo e galle eyyi noon mboɗo jogui ma hoolare wallahi te baba an wona tan jobdi woni hakkude men baba an min e sukaɓam jignaɓam teddugal fof haɗa waɗane kam o gonɗoɗo ɗo woni gardien o ala ka waɗanani ɗum haago joom suudu makko haago sukaɓe makko ala tan ko tinata tan goppa a yoɓat amen ha para duttoɗa less totta amen enveloppe mo ganduɗa somin guddati ɗum ni min najat wadde minen ko moƴƴere min poti yobdema ko teddugal min poti yobdema wawi kadi ko needi e ladab min poti addandema wadde ko ɗum tan woni ko ganduɗa ko ni tan wawi wonde yalla yaltu moƴƴere amin ya rabbi haala ka fof gayni ɗum yalla hokkam jogade ɓernde nde ganduɗa kala neɗɗo sohloyam hunde yo Allah newon nambude waɗa ɗum a jarama nden ɓernde kay Allah waɗanima ɗum wawi wat feere tan o ara tan jewto inchallah pour arde mo gayen mo wewata wawi sa waɗi 16 ma yimo jewti ɗon o haalanma ko addi ɗum ɗo jarama min jiida jarama ba min yettode jarama weltima no fewi machallah
Nimsi Guilli, what happy kid the mother yaka want a Nimsa. Nimsi Guilli, what happy kid the mother go want a Nimsa. I remember the jam Sudan, when Bonam they were pon mode jam. Ogane one day jam Sudan, Mudun, con jam Sudan, Yidrum go chow the town. Sana ni Nimso we a chakal gole. The charanda wainaki da chuda mo kanko gota winde mako alati nimsagata jontado benguti kono ngontu dako ganyu kili afeji pona ndefo sahada holita ahala namo oto ida ma yiko jeba manya ni nyabde budi mado nyande fo mi nyena hala chala daka mubodo kite na pekala nego poni bernde watakite po maye karte reno serde nimsita inama nimsikili Nimsete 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 Mira we Nimsete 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 Mira we Nimsete Nimsi Guilli, what happy kid the mother yaka want a Nimsa. Nimsi Guilli, what happy kid the mother go want a